بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. دردرابه هندبو الله چندو ودين هوكتي سيريا من النساء والأطفال سيريا كلاراني روبه بكوي. الله بنجيدو يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد إلى آخر الآية. الله يوني نؤدين بفوين ديني كو إمون إرهوب إمون ييتنجي دوچه مملاتي بيبي آدم إكاي ملائكة إن نيات بسنبت بي أنغوني هادو ييتمان كم بيوني وينا بماغي. النبي صلى الله عليه وسلم وي on pat on durobe kala moy fu bo yamtete ko durata ardido o durowo ha wuro maako o yamtetedo bo ko o durata gorko o durowo ha saare maako o yamtetedo ko o durata debbo o durowo ha saare goriko o yamtetedo ha ko o durata. hadise on gol muttafaqun alayh. to kadi derdiraɓe to on ciftori en bolwino tawjihat ko laranno haala eltugo ɓikkoy. en mbino aran manni en mbaɗa ɓinguel ngel andita Allah ɗon, to ngel hefti Allah ɗon en kolli ngel tawhid, en kolla ngel senuye e nangarɗam e julde ko nandi banni. nden en bolwino toɓɓere tatabre en latto en qudwa hasana, en laato enen ɗo en ɗo kuwa kuuɗe boɗɗe dede en kenan yaktego ɓikkoy kopiya ɗum ha min. toɓɓere nayabre en mbino daytago kuje pirtotirɗe o wi'a ɓingel ni o bo wi'a ngel contraire man ta en mbaɗu non. e non noon toɓɓere jowabre man to on ciftori en bolwino en mbi tokkago do'ano ɓikkoy ta do'o bo dow makoy, do'ano koye hayru. toɓɓere jeegore man en mbino ekkitingo ɓikkoye do'aje kokoye jangata Allah cenɗo rena koye ha sharru shaydanuji e gite piɗoje. enen man bo en torano koye Allah rena koye be jangugo do'aje man. en bolwino annabi Ibrahima ɗon no waɗa ɗum, annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o ɗon no do'ano Hasan e Husein. e nono ɓe ɗon no gadda ɓikkoy iga yaasi annabijo do'ano koye. en mbino kanju ɓuri ha wasila ha rabbugo ɓikkoy. e non noon hande en bolwino toɓɓere jeeɗiɗabre rentago haala filmeji kulikuli e filmeji holloji kuje kalluɗe wonnoji gikkuji. en bolwino kanjum bo ɗum dayte ɗum sanjite bo be kuje goɗɗe feere laatiɗe boɗɗe. en bolwino haala waɗango ɓikkoye maktaba dede ko lencotiri be maɓɓe, dede kuje ɗe ɓe paamata, ayaji dammuɗe, suraji dammuɗi, gimi laatiɗi dagiɗi, issaji cahiɗi ko nandi banni. en bolwino haala fijirde en mbi se acca ɓikkoy koye pija amma hollita koy. en bolwi haala sodango koye kuje pijirle man, acca koye cufta amma to koye cufti kalluɗum bo haɗa koye hollita koye. en bolwino toɓɓere 11 daytago dede kuje photo ko marata ɗowdi ta waɗa ɗum ha nder kuje pijirle ɓikkoy. en bolwino toɓɓere tokkinde 12 wato hande ɓingel man suɓa fijirde mum bana ko en mbi. eno non toɓɓere 13 ɓurtodago be ɓikkoy yaha ha yaasi wuro koye jaha koye pija ɗo watani koye hakkilo. en kujjorno be annabijo tawino ande Aliyu wurtodake no be Hasan e Husein. nde o ƴami Fatima yeccimo se o tokki ɓe o yahi kadi o tawi ɓe ɗo pija. e non noon yaadugo be maɓɓe ha babal ɓe pijata man hollita ɓe. en mbino annabijo ɗon no turo Hasan e Huseini wa'o dow maako.
Umar ibn al-Khattab fu ɗon no waɗana ɓikkoye mum non. To en bolwino toɓɓere tokkinde, wato en mbiyata ha toɓɓere tokkinde en mbi goɗɗo watana ɓikkoye man hakkilo ha yake ɓe pijata man ɗo, tata wudina ɓe nonnon, tata yeboɓe, acca ɓe nonnon, wato watana ɓe hakkilo, hollita ɓe. To kadi en bolwi en mbinde babiraɓe acci hollitugo ɓikkoye ha fijirde makoye, acci wondugo be makoye, woɗɗitini koye ha kombi mum, yake man on koye bonni. Amma to koye ɗon kombi saroji ɗon kollita koye mboɗan. To kadi hande bo to Allah ceniɗo muyi en jangan toɓɓere tokkinde. Kayre man woni wato ɓi adama wo'ina yaake mum dede kañum ha ɓingel kopiya, nden bo ɓingel bo o watana ngel hakkilo ha mazhar magel je khariji. Ɗo woni toɓɓere 11. Wato limse magel a hakkilana ɗum ɗe laaɓa, a anda yake pewol ko ngel ɓornoto be yake gulɗum fu. Nono gasa magel ngel yiwo ngel laaɓa, ngel sancane gasa, hollita ngel ha dow banniɗo. To ngel gorgel waɗana ngel kuje dede hande ko hollata ka ngel ɗo, ngel wato ngel gorgel ngel hande ngel dottiyel gonga. Bana a ɓorna ngel limse boɗɗe, wato marɗe hande mazhar hasan, ɗe ɗon mari wato to goɗɗo yiɗe ni andi wato ɗe boɗɗe, ngel wurto bana dottijo. E dayto bo nandingo ɓiɓɓe worɓe be ɓiɓɓe rewɓe, ko bo ɓiɓɓe rewɓe be ɓiɓɓe worɓe. Goɗɗo dayto ha koltal man ɗo, ta sodana ɓiɗɗo gorko limse rewɓe, ta sodana ɓiɓɓe rewɓe bo limse worɓe. To ɓiɗɗo man o debbo, wowna mo ha dow waɗugo limse ko surata mo, ngam to o wowi ɗum iga o ɓingel ɗo, to o mawni bo o lismoto ɗum, waɗana mo khimar masalan, irin ko nandi banni. Tata hokka mo limse ɗelemɗe ko bo dammuɗe, dayto non. To en andi ko himɓe jarribira ha zamanu men jonta ɗo yalal asaf, wato ɓornago limse ɗelemɗe ɗe curata, ɓornago limse dammuɗe e ɓornago limse ɓiɗɗiɗe. Ɗo on hande rewɓe, ɓiɓɓe rewɓe zamanu men jarribora. To kadi goɗɗo ta rabbira ɓikkoye mum non. E non goɗɗo dayto limse marɗe foto, kuje ko mari yonki. En andi malaika en nastata suudu ndu fotoji ngoni har mum. E shaydanuji bo cendirta be ɓingel to ngel ɗo ɓorni limse marɗe foto ɗo. A yi'a ngel ɗo woka mere, ngel ɗo sakli, na to ngel ɗon horhorta non. Ase shaydanuji on ɗo piliti ngel ngam limse magel be foto. Ɗum bo ɗum dayte kadi. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi en la tadkhulul malaikatu baytan fihi sura. Malaika en nastata suudu ndu foto woni har mum. To e non wownu toɓɓere 16 wownugo ɓingel ngel teddina goɗɗo mawɗo, ngel hormiɗina ɗum, ngel silmino dow maako, nonnon ngel hormiɗina hoɓɓe maako, ngel wara ngel jooɗo siriwto hoɓɓe ɗon, ta ngel wolwa, ta ngel ɗuɗɗina wolde. Ɗo bo sey goɗɗo ekkitina ɓingel. E to nanon ngel hormata mawɓe, ngel teddinta hoɓɓe, ngel laatoto pacayel ha wolde. Ɗum bo sey ɓingel ekkitine ɗum. Amma ɓiɓɓe rewɓe kamɓe ka ta ɓe gadde ha dede jawleru kadi, to ɓe mbaɗi iga duuɓi 4 ni, ta ɓe gadde ha jawleru, ta ɓe jillidira be worɓe, ta ɓe mbowa non man, ɓe ekkitine ɗum iga ɓe ɗon ɓe duuɓi 4 ɓe kaɗe yahugo yonde. To toɓɓere 17 goɗɗo susɗina ɓikkoy, andina koye kankoye ɗo koye tilimkoy, ɗum man ɗo waɗan ha ɓingel mara nafsiya laatiɗo cembiɗɗo, o mara nashaɗa, wato o mara itimad ala nafs, o holoto hoore maako, o huwan kuuɗe be tiiɗal. A andina mo kanko ɗo o foti o waɗa ko ɗume fu, nga o kazajo, wato a holla mo ni kanko o goɗɗo on tilimɗo ha mon. To ɗum man ɗo ɗum walli tan ha mahugo shakhsiyatu tifl, wato ha mahugo personnalité ɓingel. Ɗum hokkan mo bo nafsu laatiɗo de'itiɗɗo boɗɗo. To ɓingel laatake ɗuuɗa harakayel,
ɗo bo andu ɗum dalila hollugo ngel be hakkilo na ɗum bononda. To ɓingel laati fijan masin dogga diwa waɗani de'ata ɗo, ngel ɗo mari hakkilo on ngel waɗata non. Tata goɗɗo tammo to ɓingel ɗo waɗa non ɗo ngel semtata on nano. Recherche ji himɓe ko larani hala tarbiya ha dede ko laati kesum ko wangi ha zamanu jonta ɗo ɓe tabitini ha himɓe ulama'u nafs wato a tarbawi wato ulama'u nafsi tarbawi wato hande himɓe ko larani hala psychologie ɓikkoy ko jangata nafsuji ɓikkoy ɓen man ɓe tabitini wato ilmu nafsi tarbawi mi wi'ata wato ilmu nafsi tarbawi tabitini wodi rabita ɗon hakkunde haraka be hakkilo wato ɗum ɗo fiɓotiri ɗum ɗo wondi. To a yi ɓingel ngel ɗo mari haraka masin ngel maran bo hakkilo, to ɓe tabitini banni man ɗo ɗum ɗo fiɓotiri. To kadi kanjum man saaro ɓingel anda to ɓingel ɗo mari nanaru masin ɗo hakkilo on ngel mari, amma saaro magel acciditta ngel be nanaru man non sei hollita ngel kadi wajjahana ngel ngam heɓa nashaɗa magel man ɗo be haraka magel man ɗo ngel hutinira ɗum ha ko nafata, ta ngel hutinira ɗum ha ko torrata bana wonnugo kuje e fiigo ɓikkoy nanon. A holla ngel kuje boɗɗe on nashaɗa magel man ngel hutinira ɗum ha ton. Yaake feere baba be dada yi'an ɓingel ha pirlitorde magel ngel ɗo wolwa kalimaji kayɗiniɗiga ngel pamarel, kalimaji wato ɗi ɓingel wolwatano. To ɗum man ɗo bo to ɗo waɗa non ɗo ɗum hollugo ngel be hakkilo on. Ɓingel ɗo wolwa dede wolde nde ɓurata duuɓi mum. En andi hakkilo ɓingel ɗo yaada be duuɓi, amma yaake feere ɓikkoy ngotkoy feere hakkilo makoy duuɓi hakkilo daɗan duuɓi ngurdam makoy. To ɗon ɓingel wi'ete marngel hakkilo masin. Yaake feere bo duuɓi hakkilo fota be duuɓi magel ngel mari, ɗo woni ɓurna. Yaake feere bo duuɓi hakkilo tulla dede duuɓi magel ko ngel mari, to ɗo ngel wi'ete kadi humakiyel ngel wala faamu. To ɗum man ɗo pat kadi sei saaroji mbata hakkilo kefta to ɓingel ɗo mari haraka ɗo ɓe kusitinan ɗum on na ɓe kaɗan ɗum haraka man. Nden kam nder boofol on wato hande wiigo faddan ɓingel haɗa ngel nanaru, amma ko laati kisɗum ko nafata kam husitingo ngel hollita ngel on nanaru man wonira ha kuje khayru on. Ngam sei hakkilo ɓingel ka ɓesde no ɓesdorte be fijirde ɗo be margo nanaru man ɗo. Bana yaake feere hande a hosa ɓingel man a wi'a ngel war waɗu khutba, war waɗu discours masala, ko bo hande a waɗana ngel dede hande ƴamɗe feere a wi'a ngel jaabo. To ɗum ɗo bo wato ɗum ɓesdan hakkilo ɓingel, bana hokka ngel kuje piɓiɗe bana nane en mbinogo hunde triangle be kare a waɗa gasɗe bo a wi'a ngel wata ha ton go. To ɗum man ɗo bo ɗum ɓesdan hakkilo ɓingel. To kangel on ƴami bo a jaabo ngel, to ɓingel on ƴami ƴamol a jaabo ngel, ta hande surngil ngel a jaabo ngel, ngam ngel yiɗi istidla ɗellitago ha dow kuje pat anda. To toɓɓere 17 goɗɗo dayi to ñaaɗal, o dayi to ñaaɗango ɓikkoy e fiigo koy e hulnugo koy. Allahumma piiɗe ɗo sei to laru waɗi, yaake feere goɗɗo fiyan piiɗe ɗe ne'ugo, amma asli kam goɗɗo dayi to ñaaɗango ɓikkoy e fiigo koy e hulnugo koy fu, ngam kanju ɗo ɗum waɗan ɓingel laato dundarel, wato ngel nanata ngel jaɓata ko a wingel. Ɓingel ka to a wanginanayi ɗum yiide, a hollay ngel aɗo yiɗi ngel, ngel salorte ngel laato to dundarel, wato ngel laato ngel waɗa kuje pat ko a yiɗa. To ngel waati tan bo ha dede a holli ngel a yiɗa ngel ɗo, ngel waati tan. Ɓingel ɗo mari intigam, amma wala ba'sa piiɗe man to haaje waɗi, piiɗe ɗe torrata ɗe eltugo, ɗo bo fiyan. To yaake feere sababu dundaraku ɓingel ɗo laato heftugo magel derɗigel on a ɓuri yiɗugo dininta kangel, ɗo waɗan ɓingel laato nalantama ko a wi. Himɓe tefoɓe ande ko larani ɓikkoy ɓe mbi ko ɓuri
laatago sababu ha waɗugo nganyandi hakkunde ɓiɓɓe hakkunde derɗiraɓe wato hollugo ɓingel derɗigel on a ɓuri watango hakkilo ha dow magel ɗo waɗan nganyandi masin ha hakkunde ɓikkoy. To kadi goɗɗo se hollita ɓikkoy bo koy ɗowtano saaro makoy, saaro man se holla koy ɗowtano ɗum kañum e bo koy ɗowtano hamma makoy. ɗo fu se ɓingel hollite non. to ɓingel hollitaka non ngel ɗowtanta ko saaro magel be hamma magel fu. E non toɓɓere 19 wownugo ɓikkoy ha dow nediji ɗi islama be nediji hande laatiɗi ɗi société dede hande gikkuji boɗɗi ha nder ummatore hollita ɓikkoy holla koy non. Bana no koy nyamirta hande a wi'a ɓingel to a nyamandano a joɗorto koli tati a nyamrata ta a laara goɗɗo mo a nyamdata ta a nyama ha yeeso maako a fuɗɗira be bismillahi. To a nani a fuɗɗi harugo bo a acca nyamgo, to a timmini bo a wi'a alhamdulillahi, a musta kolima, a loota juuɗe ma ko nandi banni. a hollita ngel nediji nyamgo be nediji yargo. Masalan to aɗo yara joɗa e bo hande to aɗo yara man bo ta a foofa ha nder ndiyam man, a woɓa hande a yara a sukka pofɗe ma aloro a itta aloro a fuɗɗita banni holla ngel nediji yargo nyamgo e yargo fu. Holla ngel nediji yillunde, ta ngel yaha ha himɓe wakkati ɓe nyamata, ta ngel yaha himɓe wakkati ɓe ɗanoto. To ngel wari se ngel silmino, se ngel dungtina mi nastana ko nandi banni. A holla ngel nediji kala dede kuje ko islama waɗi ɗon be nediji fu. To ngel ɗisli en no ngel wi'ata, to ngel ngaɓake no ngel waɗata, ɗum ɗo pat a holla ngel organisugo suudu ha ngel walata, limse magel joɗoto ha ni, paɗe wonan ha ni, defte magel wonan ha ni, kuje fijirde bo ha ni resete. ɗum pat a holla ngel. A hollita ngel bo ngel ɗano iga law sakko ma to ngel yahoyel l'école kam, ngam hirde ɗo ɗum ɗo torra ɓikkoy masin ha gal hakkilo, ɗum ɗo torra gikkuji ɓikkoy. Wato ɓingel to ɗanata ko ɗo yiɗi ko he'ata ɗo, ngel marata hakkilo dede ko he'ata, e bo ngel nyawnan, ngel marata jamu. Kanjum waɗi se dola ɓikkoy ekkitina koy ɗano iga law. E non ɗum ɗo ka dada on ɓuri hanango ɗum, ngam kañum on ɓuri heddugo be ɓikkoy man, kañum on ɗakkotiri be makoy, kañum on suglano ɗum kadi na ɗum kugal baba. E non toɓɓere 20 en dayto derɗiraɓe julɓe hokkugo ɓingel corruption. A nelan ɓingel on a wi'a ngel yahu waɗanam kaza ha mi hokke kaza. ɗo ɗum woɗay sam. Ɗum ekkitinan ɓingel ngel jaɓata nelal sina to ngel hokkama. A wi'a ɓingel waɗanam ni ami hokke bombom, ma waɗanam ni ami hokke ceede. ɗum woɗay, ta ekkitin ɓingel non. To ɓingel wowi ɗum ngel jaɓata ko ɗume nelal kam, illa to worko a hokkata ngel. Amma wala ba'sa yaake feere a waɗana ɓingel mukafa be tashje. Wato to ngel laati ngel ɗo tiiɗi huwa, ngel ɗo tiiɗi waɗane dede ko a yiɗi, nyande feere a hokka ngel dokkal, a holla ngel bo dokkal ɗo a hokki ngel ɗo ngam kangel ngel ɗo waɗa ni luttuɓe bo waɗata. Kanjum on a hokkani ngel, a solna ngel bo ha dow ko ngel watta boɗɗum man ɗo, a wolwana ngel ha dow man ɗo ka wala ba'as. Amma na tum kadi sei to ngel huwi hunde wonde, bana ngel paasi ha l'école a laara ko a hokka ngel ngam tashye, to ɗo kam wala ko watta. Amma nde a neli ngel fuka do ɗo kam woɗay. Toɓɓere 21 la budda yaake feere se a luuta ɓingel ha ko ngel yiɗi, na ko ɓingel yiɗi pat hokkete, na hunde fijirde ko ngel yiɗi pat a sodanta ngel. Yaake feere ka se a luuta, to ngel yiɗi hunde amma a salo ngel hokkugo hunde man. Ngam to ɓingel wowi ka ngel ka tum wuyi, ngel meɗay nango non, nyande ngel nani non ɗo ngel sakloto. Kala nde ngel wima hokkam dala ha mi soda bombon fu a hokka ngel, hokkam dala ha mi soda mambo a hokka ngel, hokkam dala ha mi soda biskit a hokka ngel, hokkam dala ha mi soda ni a hokka ngel. Nyande to ngel ƴamima dala a wi dala wala, ngel saklo masin,
wonna ngel hakkilo. To amma sai a ekkitina ngel nyande fere ko aɗo mari cede man to ngel ƴamima a salo hokkugo ngel. ɗo to ngel yahi ngel fiyotiri be saɗirmaji duyya nyande fere nden ngel heɓay ko ngel yiɗi man ɗum saklata ngel wowino ngel ɗon no yake fere ngel heɓatano man. amma to nanon to ngel mawni ngel wari ngel tamponi be hande probléme ji ngendam ngel fotti be saɗirma hunde ngel yiɗi nde ngel heɓay nde ngel sakloto to ngel wowayno ɗum. amma to laatake a ekkitini ngel iga nane fu nyande fere ka ngel heɓatano to ngel fototiri be saɗirma man ɗo ngel muña. e non ɓingel pamarel ngel a eltata sai a waɗana ngel tasji mana ko en binogo, wato a waɗana ngel tasji a holla ngel kangel ɗo ngel yottungel haaje, wato a holla ngel kangel ɗo ngel tilimngel ngel wawi waɗugo ni, a hokka ngel siga bin nafs, wato ngel holo hore magel. to ngel ukkake ha nder probléme masalan a acca ngel kangel be hore magel ngel tefa hallu man, sei to ngel heftay on a wallita ngel. bana noy a hokki ɓingel sokali ngel nyamira ngel heftay no ngel jogorto sokali man be no ngel hosirta nyamdu, accu ngel tawon sei to ngel a tabitini ngel heftata nden a holla ngel. ɓingel to wari faɗɗago paɗe hosi nanal faɗɗi ha nyamal a relax, to accu ngel sei to ngel heftayta on nden a holla ngel. aran ka a hollan ngel iga aran a hollan ngel, amma ɓawo man to ngel heftay ɗo a acca ngel kangel on ngel habda ha ngel hefta, sei to a tabitini ngel heftata. nono bana ɓornago limse to ngel heftay no ngel ɓornorto ko ngel ɗo ɓornoro nyo'inoy a muña ngel ɓornota on nden a hollita ngel, ta yawu hollitugo ngel. to amma ta a accida ngel be muskila bo a dilla bo, to a yi ngel ɗo habda faɗɗago paɗe ngel heftay ɗo ta dillu accu ngel, sei a jooɗo a wajjahana ngel. to a yi ngel heftay no ngel nyamirta ko no ngel ɓornorto ɗo ta dillu accu ngel, sei a jooɗo aɗo watani ngel hakkilo. nder bofol on dillugo accida ɓingel be muskila wallitay ngel hollitay ngel. en mbi ngel hollititte amma na iga aran, sei to salori ngel. la budda wato goɗɗo acca ɓingel ngel fototira be saɗirma kam ngel hefta hallu man be hore magel, ngel hefta no ngel waɗirta hunde man ngel jaalo saɗirma man, sei to salori ngel on. to ngel wonni fijirde magel masalan hunde fijirde magel jiya sodani ngel laatinde hesre, ngel wari ngel wi a mo'inana ngel ɗo, accu ngel a wiya ngel na anon wonnina, anon wonni hunde ma habdu anon a mo'ina, sei to salori ngel tawon nden a wo'inana ngel. to ngel rufi hunde ha dow tapi ko dow daago a wiya ngel wosta, a ekkitina ngel kangel man on ni ngel wosta, ngam ngel wowa nazafa, ngel wowa wato senwi laaɓe ndam sewaku, tata ngel rufa hunde a wara a wosta an be hore ma. toɓere nogas e tatabre wato ɓingel dede ko Allah hokki ngel ha hakkilo magel ɗo, sei a wallita ngel a ɓedditana ngel hakkilo man be dede no a watta hakkilo man yaha yeso. bana masalan a wiya ngel wara ngel waɗa discours ha yeso ma, bana a waɗa kujeji hande masalan bana en mbino nane ɗo triangle ɗo karego, bana masalan a hokka ngel ɗereji a wiya ngel ta'a ngel waɗa sura hande avion, ko ngel waɗa hande sura hande chapeau, ko hande sura sarla, irin ko nandi bani ngel ekkito ikhtira, wato ɗo ɓeddata ngel hakkilo. ngam ɓikkoy fere ɗo mari hakkiloji tilimɗi masin, ko a ekkitina ngel hande organisugo kuje ha nder suudu be hande senugo kuje man ɗe laaɓa, sakko ma to ɓiɓɓe rewɓe a ekkitina ɓe bana wuugo, bana aranjugo tasaje ko nandi banni ɗo ɗum ɓeddan mawahibu tifl, dede ko Allah hokki ɓe hakkilo maɓɓe ɗo, wato ɗum yahan yeso be ekkitingo ɓe kuje banni. nder bofol on ɓi adamajo ɓingel ƴamamo hunde nden o salo jabago, ɗum bofol masin, kanjum ka sei en dayto ɗum bofol masin. sei goɗɗo jaabo ɓingel ko ngel ƴami fu, yake fere ɓingel ƴaman hunde lesde asila tafiya jiddan, amma tawi umo
kanko ɗo o famdi o famata hunde nde o ƴami ɗo masalan, ko bo a wiya mo ana ɗo sukli, ta wi'umo banni, ta ñaɗan mo bo to o ƴamima hunde. yake feere o ƴamete ƴamol caklugol, wato o wiye to Allah woni en ko nandi banni, irim ko nandi banni. To irim kujeji banni ɗo se a hefta no a jaborto a wurtoro ha majum, amma ta wimo kanko o wato o yottai ɗum famugo, ko bo a ñaɗana mo, a surgila mo, a telɓana mo ha o dilla o acci. To ƴamɗe mako man ɗuuɗi fuu se a watana ɗe hakkilo, ta a wudina ɗe nonnon. wato nder ko ɓuri hallugo ha rabbugo ɓingel wato kasru nafsiyati tifl. ɓingel hafta ha anda hunde se a lora a deppitina ngel, a telɓana ngel, a haɗa ngel haala andugo hunde man. ɗum ɗo ɗum waɗa batte masin ha ɓingel. ko ɓuri wakkati ha hollugo ɓikkoy kuje yaake koy ɗon giɗi hunde man, sakko ma to saaro ma koy on koy ƴami jaabi koy ɗo koy mandoto hunde man. yaake feere en mbi ɓiɗɗo wato ƴamete ƴamɗe caklude ko yaake man fu tata felumo, tata bo hande telɓanmo, heftu dabare no a wurtorto ha man. haɗata kuje goɗɗe feere to o ƴami man a heftay no a wurtoro ɗo, a wi'a mo jonta ɗo a yiyay a ɓingel na, laarule darnde ma no foti, o wi'an ayaw to sei to a mawni a foti ni on yaake man on a andata hunde man ɗo, ngam jonta ka a pamarel. haɗata yaake feere a wi'a mo banni, amma na tum. ko woni ni muhim kam ta en geebo ƴamɗe ɓikkoy, bal en jaabo koy dede ko koy ƴami ɗo, en kollita koy, amma en jaabo koy bo dede hakkilo ma koy, dede ko koy pamata. ta en jaabo koy bo be fewre. to en pewi koy ɗo wato koy mandoto, koy jogoro hunde dow boofol. to en keɓay hande jawabu manon en mbi'ata koy bana no mi wino nane, en mbi'a ngel a famdi jonta ka sei to a mawnigo, amma na tum en mbi'ata ɓingel non. to yaake feere ngel ƴamete asalo ngel jaabago, se ngel yaha ngel ƴama goɗɗo feere jaabo ngel be jawabuji laatuɗi kalluɗi torroji. to kanju waɗata an saaro to ngel ƴamima jaaba ngel an on, amma to ngel ƴamima a yeccay ngel, a meedi ngel kombi ma, ngel yaha ngel ƴama goɗɗo feere jaaba ngel be jawabu ko wonnata gikkuji magel. ɗuɗugo ƴamɗe ha ɓingel bo ɗum ɗo holla ɓingel man ɗo mari hakkilo, ɗum feesago hakkilo watta ɗum. to kadi se en anda non man ɗo, en kefta ɓingel to ɗo ƴamƴamna ɗo hakkilo on ngel mari, ɓingel to ɗo mari haraka masin ɗo bo hakkilo on ngel mari, ɓingel to ɗo fija masin ɗum hakkilo on ngel mari. to kadi derɗiraɓe en ngari ha ragare darsere men nde hande bo ɗum Mahmoud Goni on keɗiti ha siriya ko larani rewɓe e ɓikkoy. Allah cenɗo fondu en famnu en ha rabbu